Qur'aana jimol. E noon e ɓe ɗon e ƴoole seeɗa seeɗa. Kamɓe no ɓe te'irta, e gorko ɗaɓɓititta debbo, gorko wolidittaa bee debbo ma sam. E baabiraaɓe maaɗa, ma daadiraawo maaɗa, hanyum wi'ata o yiɗi, o yiɗani ɓiyiiko ni. To sinki, sinkugo ɓe mbi'ata. To sinki bana ni, to nden kadi ɓe njaha ɓe ngaɗa ƴamrude. Ƴamrude ɗo ɓe ɗo cooda gooro e cuuɗi caakulol. Ɓe ngerɓa to saare ɓiɗɗo debbo. To o hokkaama, ɓe ngeccoto, sey ɓe ngadda kaddaaji, ɓe kadda. To ɓe timmini ɗo kadi, sey ɓe ngaɗa wakkati. To woɓɓe ɗon ngaɗa bana nduuɓu ko ko nanndi bana. To ɓe ngaɗi, e woodi ko wi'etee dambordu. Dambordu ɗo, e ɓe cooday lalleeri, sweet, biscuit, e ko nanndi e maajum, mure-mure, ƴakke-ƴakke ɗuuɗɗum. Ɓe njaha, ɓe ngeccataako debbo dow ndaa ɓanngal ma waɗay. Ɓe njaha tan ɓe tawa debbo, ɓe ndoggida faa ɓe coma, ɓe keɓa ɓe nannga debbo, ɓe ndamba mo, ɓe nyiɓa suudu ni, ɓe naada mo nder. Ɓe mbaalo ɗon balɗe ɗiɗi, ndotti'en ummo ngara kaɓɓa teegal. To kaɓɓi teegal, ɓe koo'a debbo go, ɓe koora haa wuro goriiko. To ɓe koori e ton kadi, nyannde ɓe koori, woodi wamirde on wi'ata, on wamata, ɓe ɗon mbi'a leyya. Ɓe ɗon ngima gimol ngol, "Leyya ka ɗum goonga na, leyya walaa ɗume ɗume." To e ɓe ngima ni, a nana rewɓe ɓe ngimata ni. Ɗum rewɓe tan ngimata ɗum. To ɓe ngimi gimol ngol, ɓe timmini, ɓe ngaati debbo e suudu, to ɓe ngaddi mo, ɓe njippini ɓaŋaaɗo, worɓe kadi jemma ngaray kiira. To weeti, ɓe wama wamirde wi'eteende ñaawala, neera, luuwa. To ɓe ngami gamol ngol, ɓe timmini, jemma ɓe ngara kiikiiɗe, ɓe ngara ɓe ngama ñaawala fahin e neera, jemma ɓe ngama luuwa. To marɗo, o ɗo yottina faa balɗe joyi e ɓe ngama ni tan, jemma e ñalawma. To mo walaa bo bana balɗe ɗiɗi, tati, ñande bana haa fina ɓe kootay, ɓe ngaɗay jaɓɓaama. To ɓe ngaɗi jaɓɓaama, ɓe mooɓtana ɓee ɗo ɓen ceede, e non kadi to ɓe mooɓtani ɓe ceede, ɓe ngara ɓe kokka ɓe dow hollugo haa ɓe ngari ɗo ɓe njaɓɓaama. Daga ko ɓee ɗo ɓen ngari, hamɓe ɓe wuro gorko defanta ɓe, hirsana ɓe, defana ɓe faa ñande bana janngo ɓe kootay, hamɓe bo ɓe ndefay ko ɓe ngardi, maaroori ko ɓe ngardi, ɓe cenda dow hollugo hannde kadi janngo ɓe kootay. To ɗum waɗi jaɓɓaama, ɗum timmini fajiri, ɓe kokki ɓe, e ɗo kadi ɗum jaɓɓito ɓe. Minin gorko, bako o yaha suudu debbo maako ma, ɗo kadi ɗum huunde sannde. Ngam goɗɗo to te'i, tawa bana asaweere ma o yahaay haa suudu debbo maako, o sentay. Non kadi soobiraaɓe maako e ɓe kabda ni, e ɓe kabda, e ɓe kabda, faa ɓe keɓa ɓe njaara mo ton. To ko ɓe njaari mo ton, to o waali bako weeta, fajiri tawata mo ton, o daway o wurto. Taa woɓɓe annda o waali ton. To tawayno o waala ton, o weetora ni, to en tammi to hakkilaaɓe ngimana ɓe haa keerol leñol maɓɓe, gimol ngol accata yimeego. To e ɗum kadi woni ko laati iwdi kiiri en e fii ɓanngal. Min bi'eteeɗo Aliyu Umar Giire, watten en siwte jam.